assalamu alaikum maire. Maaleykum assalam. Biɗon calmina leydi ndi fof. Avant tout mi idora biɗo salmina autorité ji gonɗi ɗi he Kabada, préfet, sous préfet e responsable aɓe joom sare ɓe fof. Biɗo salmina ceernaɓe leydi ɓe, ceernaɓe leydi ɓe fof. Si a wima ceernaɓe ɓe a wiya ceernaɓe Diamacounda ɓe, mbiya ceernaɓe Sare Ibrahima, mbiya ceernaɓe Boggal, mbiya ceernaɓe Boudou, mbiya ceernaɓe Sare Hamé Samba, ceernaɓe leydi ɓe fof mbiɗo salmina. Kalɗo ceerno woni hen mbiɗono toro duwa, mbiɗo werti juuɗe, mbiɗono toro duwa o yo a duwano leydi ndi, leydi ndi abbo yeeso, leydi ndi duwana han abbi yeeso, enen fof en gampoto yeeso. Donc ɓay nder maadi gonɗen ko moye wi noon ɗo e ma duwo yo addat he laane he, duwo yo laanege dan, laanege si danno tan addat en dandora jaada e maadi. Question men goɗɗo mo woni he wallu ndiyam he wonde min gartoren par ce que ngeeri wayno min nanma annoncement ma ɗum laaɓa min noon ko on wawi waɗ. C'est ça. mais ko kala ko len ndiyam tan ndiyam ɗum ko tan on galle jettaki te ngeeri oɗo annoncement mbaɗɗa hen galle ɗe ɗum yettaki joni hewata, galle ɗum yettaki hewata ante en tout cas gila indépendance gila 1960 Diamacounda meeɗa jooɗo 600 jours walla de toute façon pendant lebbi 7 non stop ndiyam ɗam ara kala heure on meeɗa on c'est la première fois. Mais non tori walla par ce que ngeyi tuyau nanno ngo ndiyam ɗam tuyau central nanno ngo ndiyam ɗam nder saare he ngo neɗɗo yeehi soppigo Allah waɗi ɗo he amen toon min jii ɗum min noddum camp militaire ɓen ngari jii ɗum tawi bindi constat mbaɗi constat ha hanti min kalani bantannaɓe ne ɗum waɗa toon annoncé mbaɗɗo mo on mon yara yo saare abbo yeeso kono ala ko o wawi hen ko peine perdue minen dawruɗe min mbaɗi subaka e kiki no min mbaɗi ni ndiyam ɗam toon min gabbi noon min mbatta courant no min mbaɗi ni ndiyam ɗam noon min mbatta courant kala ko gandantama ko abbinta saare nde yeeso on min dawrata on min kirrota kala heure he on min goni mbiɗo mo miijiɗo mo soppi en tuyau ngo ndiyam natta ɗum yakko wiyo o fofto kala ko waɗa minen ndiyam ɗam wonta darto moteur aji ɗiɗi min jogui si moɗo panno courant gasoil momoɗo te mbaɗɗoɓe ɗum ɓe mbiɗon gandotire maɓe gangue nde wonko erreur wotte wonnogue forage ministre mo telfi gonɓe ɓe Diourbel wiɓe jeehe moñto e forage Diamacounda weeli metti ɓe mbiya yoɓe ngar. Donc pour dire que Diamacounda mo jogui place e ministère de l'hydraulique ndiyam den toon jogui place mo gandantamade en jetti Allah o fof ko duwawuji mawɗo. Donc no min mbimami nine ala mo wawi ɗum yakku si Allah jamma ɗiɗon hen jamma e ñalim ndiyam ɗam tonkomaji nayyi saare ɗi ɗum heɓat ɗo laamu ngu siga wonko cohluɓe ɗon laɓɓinne siga laamu wino rokkiran ndiyam kono ha hande ɗum suwa waɗe ɗum waɗa han tan ley saare nde foftina. Alors donc ndiyam min dawrata on min kirnota omon nokkule ndiyam ɗam courant mone ɗo ndiyam ɗam tolni to ɗon min nawta courant mone éclairage public majjunomi Diamacounda minen gartiri ɗum ɗo mbiɗo sohli éclairage public à 100%. Quartier ji ɗi fop kala quartier ni ɓe ampoule aji mbatteɗi e galleji ɗi fof ɗi ɗoofe ta ko éclairage public jogui saare nde lumiére saare e mon programme min gonni si Allah jamma duwawuji ɗi yo ɓeyde e jottoto toon. mais ko mbiɗa he zones mo te waɗi ko moɓe ngeyi kaali musique aji ɗi e ɗi mbimi te min nannano min mbalma hen waxtan seeɗa gestuji wonnan ɓe mbaɗma kayitaji ɗi jama préfet jama sous préfet jama ndewmo maire darma kaɗo on fuɗaɓe gondama ɓe jaɓa ɗum ɗo ɗin wooda non wawi woni est ce que kayitaji jettanima bon mi kayitaji jottanayi kam kono mi nanmaɗi noon kono mballen to kayitaji mbaɗen enen sommation enen sommation woni jaam woni pandémie gonɗen hay tawno han kayitaji mbaɗaka mawɓe ko waɗaka jamanu mo wela e mo jamanu mettuɗo kulle ɗe fof ɗe kitti mbaɗa cuddungu mofta ujunema temdere ƴeftaɗe fof dofaɗe e cuddungu e nder balɗe ɗiɗi on haysi kayitaji bindaka on haysi signature waɗaka ɗum wona ha ko waɗi. Donc mawɓe ɓe ala ko mbaɗanta sukaɓe pour yakkuɓe ko haaɓe moyɗo min mbiɗomo wawi liman sukaɓe 15 he Diamacounda jakkiɓe ta ko yakkiɓe ko anna ɗum andi min mbiɗo ɗum andi on si en kemma ko ittani min on hay suko goɗɗo jakkiɗo tan
si tawma den joy dan solution ko way on itu en bangal te ko yakata ko musique aji di e dillare tokkule ne ana sumba wo ko yakata ko suka den teew be jahate do problème ba be andi en tant que reporter kabara to be andi min bido be andi da jidi maabe bido jidi maabe tana ko sago maabe baytano den si mawbe be kawrume haal mbi d'abord usten yakare parce que be biya hala musudi be biya hitane de ala musudu yo yimbe fo tuddu kon ko be mbi yo do wemne ko woni on problème yo do wemne on kay on woni politique de l'état heddu hen ko nyamda bimbe febi jango kono mbara dum fufa fuf nyangoto mbala ambala nyalla am si Allah wen ma balde didi anda boya ko nyam don 50 wala jifna e mabe da boya ko 50 wona ko hawri mbalon am don tumbo don bada goddum dum yakka min ko mi partenaire jeunesse min wi jeunesse sukabe sara de fof bat kaytaji mabe badane kaytaji mabe bade légaliser duubi ciab gila indépendance ASC ji he ala me dañ kay minen kawdin di fof min jey badane be kaytaji den min gagnaabe minen jogli wat clôture terrain mabe den min gagnaabe minen badi comment ça s'appelle délibéré terrain meda do won officiel minen badi mon terrain officiel jon jeunesse mo jimo ha illa yowmiti dum do wano wade kon meda ga wade minen badi on minen jogli sukabe be dabba liggey bidon hen bidon be etam an PhD ari do jama ko taw hebi ko hen financement ha he ko heba ha he commune heba dum der commune aji nyande be jotti seejo ido yaga ko hadi ko fecce nyande parce que jama ko tan hen no presque 10 personnes pour financer alors que département Bounkiling mo 15 personnes bara en finance gouverneur mo sa ha ustad ha keben finalement nus 7 personnes ke jama ko wala ko buri on de ke di kon fecce dara e commune de min comme partenaire jeunesse on hodon ni on fof masha Allah to me hande ko on professionnel de la radio si radio to na ala do on gura rama to melna ni micro hande ala mo ko man hen waw o fo ko etare ko partenaire avec la jeunesse émission ji mon on a dine de gura ton ko dade nice an jogi ciowli a meda wi hada wad émission mo jogi gondu émission ni batte di fo presque 80 wala 60% c'est pour la jeunesse on wono ite wade presque à 90% dine ko way non mais ko yitko jeunesse mo andugo jeunesse mo hendia on wadi dum ensuite au moins de ko jeunesse woni ko fondement jeunesse woni éducation jang ko min badi ko jangde he ala medum do wat dila indépendant 1960 ha do jaaraten jangde ne ko 100% wari wotte min kedora hen pass ko bak der jamo donc pass ko bak der kabar gonne kala hitane min jaat ha min pewdo sen tawam si Allah wala mo jamma kabada fof der kabada der jamo ko wata ngaj do jeunesse wata on école élémentaire école 1 école 2 école 3 bientôt 4 la musique école 4 ngaj do jeunesse mo wata on Arab mo wala mi wopa dara moderne Amadou Yassine Thierno Amadou Yassine on jogi hande on min dawrata on min kirnoto ha mon dara wade reconnaître ha état mo wata en jungo sukabe batta immo futane be gay ngara jangugo Quran ni no hande sukabe immo kala fur jaaru me Bounkiling be do janga on alama medi on mijo dubi joyi bawdo enen fof ton madan en hin en moy ma dum donc minen commune mo ni l'ensemble membres commission municipal comité municipal commission le bureau municipal minen liggéey amen ko éducation développement donc ni jeunesse mo bido be jeunesse mo bido be wada tendre la main bido be toro bido be pamotire be ganda o na yakkugo ko moyno donc be ganda min ko mi partenaire ma 100% yo be gabbo yeso on dawra on mi kew maire wadi cow baddo do boya cow mo tigi hesare ko ko sero wadu agriculture man ko bi ko awdi engrais jeel e awdi ni
coɓe aɗuɓe cow ɗum ha normal oɗa yeeyamoɗa jubla ko on wawi wonir heɓe bon on soɓi on ɗaɓnum cow kono yimɓe fof min jooɗi min kawri ha engrais si addam ko addete ko yonta sohla manam ko addete ko wawa fottu kala ko gandantama kala marsani mo gandantama cohluɓe ɗum ɓe ɓuuri heew toujours waɗat cow minen mairie mboɗon hen jogui walla momin joguimo woni walla amen mo woni teggo dañgo représentant walla kedditiɗo mo he kala délégué ɗo quartier wadgomo e commission kala mo jogui languji 12 gadduɗa yimɓe 12 e représentant ma woni yimɓe 12 yimɓe 12 ko guite 24 pawɗade hunde préfet nomi neɗɗo wi moɗo joɗani kam ɗo woni guite 26 guite 26 si darmo hunde si ɗin jiya on ko woni neɗɗo wawa resnu ko ɓuuri yimɓe 26 tam ɓay an ala toon resnu ko tan mbaɗɗa si coow fonma nde coow waɗi min mbaktidi min kawri e haali min ƴefti tato goɗɓe min mbiɓe joni ɓe yimɓe ɗe guite 26 min ƴefti guite 6 goɗɗe min mbiɓe jeehe daaroyo koɓe mbatta ɓe kawri e haal ɓe jeehe toon ɓe daaro ko ɓuuri raɓɓin ko raɓɓintingo dal mbiɗo soɓi raɓɓintingo est ce que engrais nde arma wona ara par ce que feccande nden ara nden yeeyam non en fait de toute façon ɓay ko mbiwami ko minen min ngala toon si a yima kayitaji min mi laara kayitaji ɗaya ñande ɓe gari ko mbimɓe mbaɗen ni battiren ni deɓe foof deɓe yimɓe 20 naggam yimɓe 10 naggam mbi koɓe mbi ko yo waɗe on waɗa mais min ko mbinomi yo mi holle mi waɗa yaɗini hata e gara yeeye dulare gonɗe en tout cas kalmi hen ko foti ko ɓuuri ko raɓɓi dal ɓe fof ɓe kawruti noon ɓe kawre ha ɓe mbi joni mbaɗen ni joni naren yimɓe goɗɓe mbaɗoɓe saytu ɓen daara ɓe goni hen saytu gila nden minana cow gila nden ɓe kawre haala ko yawti ko yawtu si en tawam min kala ko mankuno he ko hikka ko min mbatta ɗum hen yimɓe kawra e haala wona guerte awdi wonta andu coow mi yaara he normal so ɗum jari min hoore am mi jooɗo gila maaro ko nde ari ɗo noko fecca probléme ala hen minen jooɗi ha ko fecca si en tawa min toroto min jooɗo si kam min pecca engrais he guerte he foof ɗum yaara normal ta coow wonta he inchallah musidɗo ko mbaltuɗa kanko askani hannde ko mbandotomi avant tout ko wiigo sa yima mbawmi liggo mbawmi oɗo fof ɗaɓɓoy komi wona goto simi yama wonmo gaccanmi Ablaye si mbiɗo yaha nder saare wonɓe ndegotirami e moɗo sa yima ndiyam ɗam hawri si mbiɗo yaha min ɗaɓɓoyta ko watte ko simi addum mbiɗo jogui ɓe tottani mbiɗo jogui équipe mo tottani hamanno hani abdi ko abiti ko he nder saare ko ɗaɓete ko Dakaru si mbiɗo toon kala ko jahanmi hen mino dawɗo faati ali kacce boka alpha haway rewɓe gonɓe ɓe ɗo jemma e ñeli ko yo jamakoto ya yeeso worɓe dawrata worɓe kew jeunesse momin goppimo ɗo jeunesse mo kala ɗo jooɗi ko watgo min encouragé ko mbatton ko ɗum hawri ɓeydi yo noon appel mo lancami mo woni kala gonɗo e saare he mbiɗa ko a responsable politique way ɗaɓɓu ko gadduɗa e jamakuta alamo ronto hunde wiyamo nde adda e jamakuta pour jamakuta yaha yeeso min mbi hata waɗɗum si a jooɗim duuɓi joyi an minen gardi wiya opposition walla goɗɓe ɓe saare way mbiɗon ɓe mbaɗa tendre mbiɗon ɓe mbiya garega e gadde kala ko mbawɗon ko abbinta saare nde yeeso ɗum ɓeydo he komin gaddata ko ustata saare nde ɗum nawande yeeso kono mi faɗa ha ɓe jeeyi hen mi adda ko mbaɗanmi ko wona minen gaddanta jamakuta gaddanta kala mbiɗo won ko wawi manam kala mbiyo ko mina mana way ɗaɓɓu ko gadduɗa ɓeydota he ko woni koɗo min gaña on ko pawmi hen deɓe foof ila hen mbaɗo politique ha he goɗɗo
kala citoyen Jamakuta kala ko medda nan min bima min mbiɗo mo wiya yaafo kala ko nanɗa mo gondumi wanma mbiɗo mo onne wiya yaafo min kala ko Jamakuta naajo waɗi kam windi ɗum walla haali ɗum walla kala ko neɗɗo waɗi kam e o ko gonmi ko he dow mi yaafim ɗum sabu Allah he nelaɗo ɓerde am laamde tos mi yaafim gardi ɗo ferguitte donc kala ko neɗɗo waɗi kam mi yaafim ɗum mi sohli tournen mo page yimɓe fof kawra minen bakkuyo ngo ko nangumi nanga denten he goonga liggoɗen leydi men nangumi nanga noon ko ɗum unité ɗa wawi wi tan mi nanga min tan ala kala mo mbiɗa nangu a wiya sax mi nanga ko yo o nangu ha hanto noon nanga nangu mi nanga nanda he mi nanga nangu mi nanga denten dente ɗe keewi kono nga jiɗɗen nga hen ko denta he goonga si an nangumi dentuɗen he goonga pelliɗen nawgo leydi ndi yeeso ni yaha kala ko gotto wawi ɗiɗo ɓuuri ɗum waw donc kala ɗo ɓiɗɗo Jamakuta naajo woni mbiɗa ɗa yiɗi Jamakuta mbiɗa ko won ko mbawɗa won ko ganduɗa wat participer mballami naata hen hikka nde wiya pawle garma aduna nga fof président de la république kala parti opposition mo fof ari kala neɗɗo armato mako wimo no miijoɗɗa mbaɗa renti maɓe o liggi ɗo nde pandemi mo waɗi ha o hanti yimɓe ɗiɗo ha tato somi yejinma Cheikh Oumar moy Rocky Ndiaye he Dawda Maymo ɓen tan itti hunde mbeɗi kam wi kam ɓeydotoron he population Saare nde ɓe gaddi ɗum ne ɗum fof he population Saare he ɗum yeehi min gañano goɗɓe ne wadgo ko way noon ɗum abbina Saare nde yeeso donc mbiɗo sohli tournen page jawtuɗo mo ɓiɓɓe Jamakuta ɓe nangotira leydi ndi abbo yeeso Jamakuta naaɓe nangotiri han Kabada naaɓe fof nangotiri en keɓa département du Kabada mission amen prochaine après le lycée après désenclavement Gorga Kabada fof après lycée mo Kabada fof ɓen janga après franco arabe elewaɓe toroɓe jangoɓe ɓurana fof ɓe toon janga ko jiɗɗen le département du Kabada mission mona kala yo jiitino ɗum mbaɗa ɗum haajuma ɗa ɗum dawra ɗa hen duwo kala ko neɗɗo wawi waɗa hen ha ketten hoore men Kabada ndi yoni hoore madi janguɓe cadre ji janguɓe ɓe hen ceernaɓe jarɓe ɗum ɓe hen ndemoɓe mum ɓe toon gaynakoɓe mum ɓe toon jeunesse mum mo toon donc enen foof nanguɗen han mbiɗen hunde wottare cohluɗen cohlu Kabada heɓa département en keɓat ɗum te Kabada heeɓi en département député mo Kabada najo wonta président conseil départemental mo ko Kabada najo wonta o conseil mo ko Kabada najo o conseil collectivité nangam ɓe foof Kabada naɓe gonta hôpital mawɗo keɓete keɓen poste keɓen fof ko heɓete ko fof ko ɗum yadata ko fof en keɓat ɗum wawi ballen avenir men mo sukaɓe garoɓe yoɓe taw en moy ɗum on en moynan mabɓe ɗum an si am moy ɗum ha hantinma way surtout jeunesse garomo donc je lance un appel toro jeunesse mo foppet ɓe nanga o ɓe ɓaga ɗum min ɗofta pour que demain le département de Kabada existe pour que demain Kabada jogo destin hoore maɓe ɓe nawa koye maɓe ɓe jogo ko jogete ko fof en gañana département ji keddiɗi kono koye men ɓurani men koɓe mbaɗi ko ha ɓe goni département on poɗɗen wat ha enen keɓen département lycée duuɓi 60 ɗo ɓe jogi Carrefour ɓe jogi Bunkiling ɓe jogi Bonna ɓe jogi en ɗaɓa ɗum men ɗaɓɓuɗen ɗumen kemma jara wonde waɗi pertonoɓe kaye hata lycée ar mais non ɓe mbawi galgal élection dari tan ko tout droit amul arrière département du Kabada non stop ha on ara mbaɗen ɗum ɗo inogire ñalngu inchallah devant Fouta en fof en jooɗi Allah hokkumen ɗum ya horma ɓurano kari ɗo tori ceernaɓe nduwa
wassalam. Merci jarama jo fo wonno de la commune go Jamba Kota ko bala mo tammo ko e monsieur Cissé on beti tibi ko dal ko beti ko ma jarama. Merci inchallah mo ci cameraman. Okay.